Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Misi mina ke domodon derdi rabe, domin derdi komodon awal musa hota debe Adamu Haruna. Derdi rabe video lando do latoto wato je findi tingon wato je hukugon avantage ko wadi hani en wona hander safi international. Derdi rabe anden volwan ala zenith coin. Dubbe der modon do andi zenith coin e ko dubbe der modon wadi inscription so di zenith coin orisi. E bo hande en volwan avantage man largo wato en wairi wadogo video do majum en andi wato derdi rabe kude men do seto en do mari habaru do hunde. Seto en do mari information do hunde se en wada video do mari. E bo to latta ke non wadi ni min yame do hunde min wan min wannon video do majum heba on fama wato situation dume jum dum wonani do mi tammi on fami seta amande video ro min gidi on tokka video ro daga arande hara gane heba wato on fama dede avantage di zenith coin e de ko mando deri rawe bantawal musa wien mi tammi dubbe der modon balne do jam to min do posina min kesio ko ni safira international dum woni ha zenith coin gambe lari dunia ro pat wata ni dum hakkilo lidere ni fere fere di gabe yi fere fere be do bolwa hala zenith coin safira international be pama e koni dum be gino mino ma be ngani no presentation majum me bawro be gimi be bayro wo video ji majum min gurti dum na no ka woniri be ngi abo dede balde bawo bawro duniya ro pat o wala ni dum hakiro be do nana bolle yi fere fere do majum be tega be gidi famu ko noy ka wona fa be gara be sakito bawo be regreta kanje be do jam to be nana bawo randi minon kam to be gi hunde na fore be noga do information do mari banta min gi zenith coin mai do dum hundon dede maram ya be dir boddum diga o debi min gari non video presentation mai do bo min gadi description amin min gadi pema amin min kolli on kapar maka no kasalo to be dir modon gadi pema bo be fere bo mi do yi ado neglige dum na mi anda e go ko be fama e ko ni zenith coin mai na non la be fama e dede no dum huirta na kan kawli be na saina dari ramai dua minggu dari hal yang kanon video lo min pamon jadi kalau ada sukur lah mado orang mau ini interest itu tak kalau orang mau yang bisnis aja sini kau yang foto kalau itu mi wargo rekrut mem je waktu saya dengan mah bitcoin sama aja kau mado dah orang muda dari ramai minggu dia untuk video lo bami cuma dah garan deh harga harga bawa tuh unfa mado mau buat video ini bami ya cuma bawa tuh haro involve an advantage di marco sini kau dari ramai yang andi bawa tuh nemi kau bema bici bawa tuh sit ini tengah safi internasional ebo lupa wa description haton ebo bawa tuh lupa so di zenith coin sa depan komo fb de leji ba modum en andi haton dum fg on wato en luan espace di ebo andi wato logo espace di man dum fuddi daga san ero en andi haton wato ero fb wato be hutinirta dum fuddi san ero 150 ero 250 ero 450 ero dilli 800 ero do wato fg buri fam do ebo wato on do mari possibilité logo machine di man on soda on soda wato do on arta no luwa espace to on yidi on luwan espace to ni da logo espace man bon foti on soda machine man en andi preji machine man dubbe ndon ton connect ya der back office modo on wa on ya der dede ha babal boutique on lara dede abji man on lara sede maji on foti on soda ni e bo machine mai watu der rabena be yer banano machine man wata amba machine man daga hatun kado ha mabbe man do kado wa on yan wato dede pourcentage dum yebata nande be goddo je lu espace odo o lubi tan odo bo do mari on andi wato fere general manga don haro kamaji wato ko mi yidi min voli non haro hala zenith coin dum non zenith coin der dirabe en andi wato dum der crypto monedi ko di fere wa fukira banni di hosa valer ko di fere bo fukira banni ne ma hosa di valer amma wati en lari dede alu je wato zenith coin hosi do en do yi afaka dum hunde on titi de de hanai kala goto der mede parata de don mi tammi on fami der rabe en andi wato en do en ko so be riske e bo wato hanai kuje banni wara dada min konar kolara ni crypto money en andi wato crypto money dum hunde on latinde revolutionnaire dum hunde on wato yeso do se awartan haire man tan himbe hujinirta don gama to min pintane dum en fami no dum huwirta ta en vie en sakite ta en vie en yeboto wato en yia luttu be do wada mi andi wato der rabe dubbe der modon be do reni be yia seto arande en wadi dum sali taw se hambe wobe tokka mara dirabe on andi wato filudo arena ta se to do e mabiti kom to ama ayo do fila do ya se afia wara na mabita je mara ko on fuddi da ko artaw dum andi do dum do mon ko moy par habdan e ba dede ke dal modum mi tammi on fami dirabe e wato en volwan hala zeni coin wato mi kiran adamu arna volde o famti na dede dum yon wato pourcentage wato ko wadi on hani ko mi der menen pat mara zeni coin no famdi fu wander compte mo kamen anti wato do dum token on kay do dum coins der rabe dum coins wato dum hani ko mi der ko mi der mele marbe andi wato yake bitcoin vangino dubbe der himbe yebi dum dubbe non no via wato dum ne wata dum arna moy moy be anda dubbe kama anda
wa fere yake man yitti cede mun sodi dan sigi banni amma ba wonde do mosi balen be soriti arande may nande wonde to vangi wa to der rabion andi to wonde vangi an modo fali be ma rehim be iyan ba na ginnaro wato ba man to hebi ba man on be famata ase dum mo hokka yake man on hambe bu bara be ya be nasta yake man walu marti dum hosi balen to be heba e bose be selam be via wayne yake anasi dum hokka ko de min sende min nasti dum wari dum hokkata ba kanjon wari wato hanai en dinga sakoto ko derabe hanai en dia enen seito en yi goddo wani denen wara ta en jabe bani derabe en fami on denon de huerta en naste en botore gamaji mo kitana gamaro na bolde o echan avantage margo zeni ko derabe bagawal musawion go man kam edde ko molo ko molo ta fu derabe ta jabe en sakite goto der meden fu ala zeni ko no famdi fu abdullah ko edde buri famdu go man do je minan kam zeni ko man do derna de san e roman do no ka fam dire fo to mari possibilité mando en bi dum risque on en kosata en bi sina ngi dum risque me am risque ji melo lo pere diri go may tam ko fam na taw safir international de décollage ni sidi kendo dum hunde on latine décentralisé banka bitcoin ko ethereum banka bitcoin woni ni décentralisé do mari blockchain hore mudum banka ethereum woni ni décentralisé do mari blockchain hore mudum banni sidi kendo woni décentralisé do mari blockchain hore mudum derdirabe avantage ara de jom derabe do na avantage ara de jom mabite no pi vitamine no fama pantawal musa de mabite no pi don de avantage ara de jom edina bo man do bo derirabe zeni ko ndo be do pro program creeugo platform de change mabbe himbe jaa chanjo hatton to zeni ko mabbe tan mi creeugo platform de change mabbe himbe poti jaa chanjo ton e den ko burdi e nandi man ta ethereum ha interconnect do ethereum pardon ton jaa ko dira be ha ethereum mi di ko haa ta matlo to ay ya chanjo coins fere contre coins fere ma boto ken fere contre de ethereum mai do dole on se amar ethereum je free je be ko sata dole on banni e non non ha Binance BNB don ma dole on se amar de BNB my finance my DVD be posata free de DD swap ko wara free de change batawo no sabio amma a platform de change de beta mi create ko je zeni coin don gratuit mere ayata asanjo kala coins fu contract coins fere do don der ko beddugo bantugo daraja mabbe duniya fu wata ni be hakkilo duniya fu warti do wayn togal mabbe derirabe DD andube ande luggude do kolara ni crypto money be bi wala seko enen kam en biyan to Allah udiri Allah woni gado ko binu fu hande kam be arti be gadi ni sadi ma be andi hande boto be do andi ande duggude to be wadi de recherche mabbe be tammi famu rede ko tammi warugo manta crypto money medal be benen bitcoin tammi o sugo wala kaza kaza imbe neglige dum donc be bi de zeni ko en tammi la tago do do 50 do do dubi joyi dans les top 5 crypto money je buri marugo wala derma ye nan ni ko te medo bitcoin non der ethereum non der e zeni ko important mi wodo ko der joyi arande je der rabe e no e to en dara ke diga jotta en loke e je minanta en do minana zeni ko en nan du mudon de debon de pandam 20 ans minanta ma zeni ko en medo a mofti kon ko te mere ko ujunere ko ha mi yom de ko minon ko min nasiri no ma dum rai dum leu mi tammi mi garani no video presentation ba da to dum deja min do mari ko watta dans les 300 zeni ko en ko minani min waddu ko jotta der rabe e ko jotta mi ngidi min itala mo bini tayrum me na han kaw en tere simin haaje be dum accanu sey to dum hosi bale tere rabe wa katina de dum warte sami millionnaire ma bo milliardaire insha Allah do de de avantage da bum ko bo tatam de rabe de ko la rani sey dikwe vitamine en pami e tata bol mai ko bo na yabul mando banke en bi to a luwa ke e mando e dum mina ma sey dikwe mara a wawan wakati de mando a wada retrait sey dikwe mara mai do ya suwa pa dum ha ini suwa ko ha banque swap economy de ma plateforme de change avalan c'est possible et instantanément et dembo to de créer plateforme de change mero un tammi la tago kanyo buri yawgo transaction et tammi wadugo kala et tammi wadugo 50000 transactions der seconde go 50000 transactions der seconde go an ayerba min mi yerba o wala o wala o wala der second go 50000 transaction la yego wala hala dum jodo pending moy rena seto be confirmi dum hosa wakati re ko be wel no charge ko nandi be majum dum tammi ata go kanjo urdi kanjo la don di duniya do fu diga arab en nasara en bale mere africa bale do en gede de djoji zeni ko en sa dire international en circle la der duniya do fu
en gi deja man no fudir ko so ko balen gam non buraino 0,10 diselo wakale ko la sulen deja han hoti jota dans le 0,40 mitan en dari mo ndol ko ne do sa balen de djippo se kasa de rosa de djippo de bien bo do 50 tambila tago dans le top 5 en andi di me gondi yeso bodé de no valeur ma je moniri ko do do dubi jome en andi kanji bani dara ta ko adi godi ni be zira yeso donc lo wata bugo dirirabe donc c'est quand même avantage di zenit coin ma ko sa dire international ko wata bi goel ta goddo jaba rata e mari possibilité no investir en dessaire international et bien monde on martine décentralisé banta bitcoin ko bo banta ethereum est-ce que woni mo foti mabba bitcoin est-ce que woni mo foti mabba ethereum est-ce que woni mo foti pirata dum sako be biye pirata dum ko et ta kaza kaza mabbi dum to banni zeni ko ma waram foti mabba no waram foti pirata dum rabbi isu fiki enen mando en kokkalum daraja en kokkalum sembe dum waran na fayen yeso don de dik mota yugo yanda ko wadum salon robbe tan on du ko larani zeni ko en derilabe to derilabe mi tammi on fami bolle adam haruna bolle famnoje dum be der modon fami ko on fi wato dum be der modon fami bo deja du be on wari hani ko moy der meden mara zeni ko en wato derilabe en lore setade en hote de 2009 derilabe ko men via 2008 ya ke be wangi ni bitcoin hakunde 2000 be 2009 jotta dum dubi no yo Sapo ego. Enandi wato wato pamtu ko hunde on hande hosira valer banima do dum hunde on hosere wakati gam jota to min vimo derabe be vi be wadan zenit coin do dum dum bi joi dum warta dan le top 5 hunde man don andi wato hunde man de don wato de sabi de wadan man bo fanu himbe do hutinira coins man wato derabe dum foti ma dum wata dum bi joi man don kan jota ko do nana do mi jo via kai do mi jo dai noi to mi wadai do mi jo man konan je ma jo derabe en wala garantie en anda ko jotta jotta do ko moy fo am dilugo gam ajum tay numero to on wada no de do derabe dinge no mugo positif ta woni on don der negatif de vetif on numa to numi on wada no de numi de wada ta on numa ko de warata ko munde fere ko de saldo de amma ta wadi munde esma via wada dero be bo de jemira wa ya wada de gam do bender modon hosi tiran do bi joy do gab do bi sappani joy enandi bo do bi joy wala haa dumoni haa jota balle jokam don kan jon wadi haani wato en fama e bo min vi ai dole to aware aso di jota sema o do bi joy wada retre gam ko moy baddu bender modon wato retre buri damugo be dan fama ko to mi wadi jota kam dey on mi futi mi wada retre do baw do bi joy on kai kai kam mi fotai mi nasta to dernam na banina ba do bijoy ba do be viba be listan wato zenit coin man do hander top 5 der do bijoy petel man ko ko warta yeso do mi tan non fami deri rabe kon getta wa getta wa mo sa tan mi fam tinien do de resigero ba o widu be der meden ton widu do bijoy do ro do tangira taw dan top 5 gora fere se ye de ko yoto do bijoy man do ga ko do no mari anya wadugo cede ma ko ner se wurto hala mai do ya do bijoy man do banta wal musa wi man tan do bi chapay joy ha to goddo no jamono geeto ko dubi joy kam rakkilay batta ma jande itere sey ngeen di ngari kanjor buri burata tornugo enen en ngalamu yalto en nani dubu ko dubi di ko tati ko joy ni sey ndiya batta mundon bantande bartala no munde warore ma goen anda kala munde waranaane wakati ko haydon yaami warugo dirirabe banta o wanni misal bitcoin ande ni la wakati dum kreya dum be anda dum enen kay palme den anda dum en dubbe no neglige dum wobbe ngani e setan banni ma do jodi desi en ni da dum isa kuma lolon yewti pride 47000 dollars ndu moni dum yehino handale 60000 to wakati di chali noni wakati me kam madum andal himbe de ko vray dum sam kanjum wari ko siri wakati re dum o sirai bare barni me zeni ko en wari deja duniya ro pado découvrir de ko ni crypto money der wakati ci kusi di der rabe kala ma invest de zeni ko en futami nan ko beddum kanjum wari on gi duniya ro fu video ji do circle do ko la ni zeni ko en safari international do be hokbe be nasta no kuje ji gati de centralisé fu be bayli to be gati me do nasta deja mi on tammi nasin ko nebi senda e der rabe hokbe ko nasti dum be der modo ga description ga la payment e min andi boko de courage tay be so ne ro ko be payment do nan ko minimum investissement hatando dum 100 euros logo dans les 120 dollars plus 10 dollars de frais blockchain no nanga dans les 130 dollars logo mi tammi dum woni hanande dans les 88000 de francs CFA presque 100000 kanko on découvrir de tabbe ko do fere ko do mari cede man do c'est yambo de doudi min tammi munyan to tata la to munyi man do
sangmil mai do anda no ko bokato en tebi mai do anda ko e kammoto no dimmo no guma do do wakati je kusiti di ngam mai do faado maride faado maride mabbu gite wadu bernde watude me anda do briske swati kay swati pe me 99% fou en no mari espoir ke on doit gagner en reisa ni tan en pami do on ko min baawata wiugo on derirabe on anda ko min on kam so fike min ko kawa information do ko sarto do duniya on meritta wakati le fere wada bio na on pamtinaay min on duuday wadu ko video ji zini ko en ko sa firma do tan wadi min pamay mo buri wadu ko video tel ngam on dare mo hose valer ko on jaba tan ne min kadani on non derirabe wala hanne ne sam min no nganna on to min gi hakilo mo do fami do nangi ko min gi on buri yidugo do kanjum min burata on won video amma be man fu hatta to min dare woni de nafore min ngal non video min pamtina on ngam en ngadi ha fere resider rabe taka dikuraje haden wadu ha fere en dare bana min on min investisi ko sali babeji duddi di latti jotta do di existata derirabe di latti ko bodi do deedi diga crowd one shimol sayori infinity e non de majum pe trompe wuzir e non de majum bigzo trading di parmaji pour le standing ala joba di do anatan e poti bien me fu darnayen activité jami do continue wala ko dani se ko beddi ko be fere non ngi abanta do dum jarake no do min dulo en min gali be do ngi abanta kanjo waran kam min no dini Allah woni kado ko be fu wala ko salo ranna ngam o darni to hatta waddango min fere je yarana min yeso e Allah bo accata ko gomin dede ko min gadi kala platform ngam min découvre fu ko quiz de min découvre fu min jani so la ko sa min sigo ko min investi sa e mi ya wamusa famtina video men go duti der rabbe dum be do jamto e to mi sodi je 100 euro do kam dum ko bende zeni ko mi hebata do jamon go be yamata pamay zeni ko mi joni kam nuti bi tanum be ko kaybe dum amem tan na be nana minash be pamay awol musa famtin be dum zeni der minti go ko didi wato der rabbe on andi wato platform inanga wato safi international en handi nga wara der minash on hado wara na lua espas ya jalo espas man ko dala ayata ko zeni kote hato don wato de veti fu dede sa repan espas tum alwe mando ayian de veti fu don dede nombre coins di jebe yerba ta ha dede up mara don sa repan dede capital tum a wadi hanel sa repan babal en handi wato garudo wato oluwi entreprise bo maungo koma envia oluwi entreprise maungo wedi o mabita societe mako ebo an awari aluwi chambre gotele awara aide awala handel en andi wato do kebal man fere wonata o do envia hanya lo mare wa no kimila plus de 10 million hanya lo mare an go hanya lo mare awana majina kugurata boro sapu terra de domni tani on fami don panion hani on fami na hunde mando sa de pan capital mana amma ya kya inscribe ka walani ko tawa ta der konte mana dum de veti fu be dingan yer banguma coins ji man ayan de dum sa de pam e dum a wato alui man dum dum mi tan mi fami ha do en wan e boto en yidi en wan en soda machine ji man dum mi tan mi fami sa de pam de de capital dum anati dio on jara ma der na mi ni wato mi best da fin ditingo ha do hunde latin de decentralize der na wato hunde latin de decentralize na bo dum dirija dirija ta dum wato do dum dede sa de pam jamare on ha himbe on woni der rabbe fannu himbe do soda munde do tabiti ne fakat wato munde man de daya e bo en andi de veti fu himbe do heftale de veti fu himbe do découvrir de veti fu enen en diyan bay sakiti setta ama der rabbe en iya ni fakat en arti wobbe kam gam wato en lare en arti wobbe gam majum ta en dare ta en bare jokke en continue wo en andi wato ris ko do nanu wakati gote dum hebo to e bona babal gote dum hebo to en pondi re hala bi en gi hokkan en fu en dia de de toy kata mi wortorado adam wor nadon volo de video ji mako sali di hani en dinka so do ko quiz ji bani en sika gam en anda nyande ko wato dum foti nyande feri dum pusa ko gal feri en on en sanjaru en hoti nyara dum en nana belo majum en on fen en so da feri en sika en andi wato hado dum dum on e volo on wala ngore mo gorena to bari ko so ko valer ko so nala ko yali ngo aso di nabe aso de ngorena tamam dum mi tammi on famide yotirabe komini bi wolo wana en haragare be do famdine do golare be sakire international ma bozeni ko no wato be do mari dede non pe pièce je be ngaddi be ngati dede be tammi so do mai do e do mari limit non pe pièce je be ngaddi man do je be mari je zeni ko en man do je minan himbe do wakati to dum timmi
a fotayi a wi'a yahana low eb ngam ɗon ebji yeɓe ngari je yimɓe luwoto may ɗo ɗiɗo mari keerol e nonnon machine ji je minanta himɓe man e zenicoel man ɗo bo kanji ma ɗiɗo mari be nombre kanji kam ɗi ɗuɗirai bannima ɗiɗo mari be keerol ngam to machine ji ma ɗi soori dama ni ko ayiɗi a sooda heɓata a sooda seedi a low eb e ebji man ɗo to ɗi timmi nombre zenicoel may ɗo timmini wartan a wala possibilité soodugo ha dede site maɓɓe man ɗo ko ayiɗi a sooda seni a yaha platform de change wakkati may ɗo déjà ɗum warti ɗum hoosi valeur bata noon no je bitcoin may arande noon wakkati ko ɗum wangguno yimɓe no yahi cooda direct ha maɓɓe man ɗo sigo pandage ɗum hosa valeur e jotta bo yotta to mari haaji soodugo bitcoin seni a yaha platform de change ko Binance en e ko nanndi be majum nden toon a yaha sooda donc je zenicoel may ma tan mi wartugo noon mi cotta enen nden couvri ɗum diga fajira ma bo e mbiya balte ngam fajira ka salake seɗɗa nastuɓe ɗum diga nonno ɗum fuɗɗirono hamɓe on nasti diga fajira enen ngam ha balte on en nasti ɗum to déjà ɗum fuɗɗi ñalugo jottanage ma ɗum fuɗɗi ñaɗugo en kamɓe en cooda en diga joni diga ɗum yota kiki e koko mangari ba ha warta en potayi en cooda toon en mari possibilité en mari sa'a découvrugo ɗum diga jotta en kamɓe en loue en may ɗo ɗum wara ko minango en zeni koyeji ma ɗo jotta ɗum tan mi wartugo to pla zeni koyeji gotel sowa fiɓe $5000 deɓiraɓe enen to a moftino kon ko ankon temere ko temere ɗiɗi ko temere joyi bana minon min investissi 250 euro nder e 250 euro amin may ɗo koje min investissi déjà ɗum minani min ko watta dans les 300 zeni coin defiraɓe ɗon omin mari nder compte amin omin ko jotta ɗum hoosi valeur e nden bo ɗum hunde on nde wonunde changeable instantanément a waɗa rette ɗum jippo ɗon ɓe ɗon a yaha sofa ɗum ɗon ɓe ɗon a jaɓa soit bitcoin maɗa soit retero maɗa sa dépend dedema soit ɓiri ɗum may fo na ɗum hunde nde ɓe ɓeytama reynu sey kala e konande ɓe majum ɗon ragare bol wiide mi komi mbata mi bolwana on de colare safir international kala mo abonnai ha chaîne amin fo innetega haala marketing o abonna e waktiba cloche de notification heɓa kala vidéo ngol min gelɓe fo tata diwa mo haaji amin fulɓe pinta paama de ko salato nder duniyaro ɗi ɓeɗi ngam duniyaro ɓeɗo ɗo change henno ha ɓeti e ñiem siècle koɗumi ɗum pat sañdeke koɗumi ɗum pat ɗo hoya kujeji goɗi feewe koɗo caɗa to en découvrai diga joni enen tan mi regri ɗugo enen tan mi yarugo bone derdiraɓe komin kamdata fo Adamu Haruna ɓe Awal Moussa ɓe pamtinen dow ko salato dow duniyaru numéri ɗuɗɓe fulɓe e découvri ɗum e paami ɗum mais ɓe bolwanta en banni en hani bo en keɓa ɗuɗɓe wolwana ɓe en famtina en ga hedde ko ka wara ka yotto e on jarama mi lattake conseil financier moɗon minon min ɗon kokka on information ji ko larani opportunité ji ɗi gonanɗen hermaji on jarama ɗum derɗi ko moɗon Awal Moussa hawtande be Adamu Haruna wassalamu alaikum.